Banndiraaɓe, musidɓe moƴƴuɓe, tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, Hamme Amadou Ly yaltini deftere Pinal Men. So aɗa yiɗi heɓde deftere nde, jokkondir he ɗee ɗo tonngooɗe. Mbaɗata ko ndiga ndiga, 221 70 581 25 85, walla mbaɗa ndiga ndiga, 221 77 504 34 68. Yo jam e cellal e kisal e ɓamtaare duumiinde ngon e denndaangal leñol ɓiɓɓe fulɓe e julɓe winndere. Banndiraaɓe, musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe, hannde kadi ko ñallal dewo hoore biir, ina hawri e 20 lewru colte e hitaande 2022, caggal jibineede Ceerno Sileymaani Baal, ndeen ka Allah e meɗen.